Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam, docteur? Jam tun, alaa toon? Jam tun, alhamdulillahi, na alaa toon? Jam, oɗon hisi toon ɓeynguureeji mon, no e jam? Iɓe jam, alhamdulillahi. Kono no wayi onon kadi toon, affaire no ɓeydi? Yettude Allah, jam alaa, on kisal fof no hisi, ɓe wonduɗon, ɓe humpondiri. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Cheikh Issa Leye, ɓe jam? Ɓe jam, ɓe tokka ɗo. Ah, alhamdulillahi. Naam. Yo Allah ɓeydu jam o. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Toon no ɓeynguure nden, toon no ɓutti seeɗa? Ɓutti, yettude Allah. Ah, alhamdulillah. Awa, gasi. Jooni aɗa men noon ko saɗi ko tooli nan, aɗa jemmi seeɗa. Onon kadi ɗo ɗonki. Naam. Min jooni mi watti micro on sookeejo mooɗon, mbay aɗa jemmi seeɗa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرا واقتفى. أيها الإخوة الكرام المستمعون والمستمعات لإذاعة النجاح والسعادة والفلاح، في هذا الوقت المبارك أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. أسأل الله جل في علاه أن يجمعنا جميعا في أعلى الجنان، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه الكريم. في هذه الجلسة المباركة أريد أن أذكر نفسي وأذكر إخواني المشاهدين والمستمعين والمشاهدات والمستمعات لأمر مهم جدا في حياة المسلم، وهو التوكل على الله والأمل بنيل مراد الله سبحانه وتعالى، وعدم اليأس والقنوط من رحمة الله سبحانه وتعالى، والثبات على الحق. وهذا هو مفتاح سعادة المسلم في هذه الحياة الدنيا. المسلم لا يقنط ولا ييأس ولا يعتريه الفتور والتخاذل فيما يقدم عليه من الأعمال الصالحة والأقوال الطيبة. فإن اليأس والقنوط من ديدنة الكفار والظالمين والمنافقين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, jarne, mante, taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeeɓa e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, moƴƴori e meɗen teddungal e yurmeende e neweende e ɓuttu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, si en lintii neemaaji ko Allah neemini en kon, en anndataa ittiri majji. En yettii mo, en jarnii mo, en torike yo ɓeydan en neemaaji ɗin, yo duumin ɗi, yo arsuku en kadi waawugol anndutugol ɗi, yetta ɗi, jarna mo e hoore majji. Hara ɗin neemaaji makko, en huutor ɗi ka o yiɗi yo en huutor ɗi ɗon, ka o yamiri yo en huutor ɗi ɗon, hara en yeddiraali mo neemaaji makko ɗin. Hiɗen torii mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende, o Nelaaɗo moƴƴo, Nelaaɗo yurmeteeɗo, neliraaɗo fii yo en malu, fii yo en daɗu, fii yo en teddu, fii yo en hisu, fii yo en heɓu moƴƴereeji aduna e laakhara. Hiɗen seedoo ko Allah neli mo, neliri mo giggol e hoolaare. Hiɗen seedoo kadi wonde o yottinno ko o nulaa kon, o janfaaki, o ɗaynaali. O laaɓa mofte makko ɗen reedu. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, darinooɓe takko makko, sembini mo, wakkili, yeeyi wonkiiji mum e jawle mum e ɓuttu muɗum e koɗooli muɗum, fii yo diina kan heɓu doole. Yo Allah juulu e ɓe, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Yo Allah wurnu en e hoore kan, Yo Allah ƴettu en hara ko en julɓe, o immintinna en tawa ko en gomɗinɓe, o naada en aljanna ɓurɗo toowude on. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e seedaade, ndaarude, e wonɓe e heɗaade o radio men ɗo, radio Laawol Kisal. Yo Allah hisin en, yo Allah malnu en, yo Allah moƴƴo e meɗen, yo Allah yurmin en, yo Allah naadu en aljanna. Haray on jarnaama, on weltanaama. Haray ko bisimilla mon ko saɗi ko tooli e ngal tummbondiral men ɗo, nde toolannde men ɗo, toolannde fii anndintinnugol, laaɓondirangol reedu. Addiinu annasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Toolannde julɗo yo laaɓan julɗo siɗɗo muuɗum ko felliti kon wonde ɗum ɗo si huutoraama nafay. Waɗi julɗo on wonaa yo himmu mo tun kanko yo daɗu. Yo himmu mo kanko tun yo heɓu. Yo taw hara no himmi mo kadi musiɓɓe makko ɓen, ɓe kadi yo ɓe daɗu, ɓe kadi yo heɓu, ɓe kadi yo ɓuttin. Haray toolannde men nden ɗo hannde ndaɓɓi, ko ndaɓɓiranten ɗo, ɗo en fuɗɗaade lannde ɗen, ko wasiyondirgol wonde julɗo wonaa yo wonu taƴiiɗo. Julɗo taƴataa ko yurmeende Alla nden. Julɗo wonataa taƴiiɗo yurmeende Alla nden. Al muslimu la yaqnatu. Allah subhanahu wa taala o ewni jiyaaɓe makko wonɓe waɗde boneeji ɗin. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah wi, Nelaaɗo wi'u, ko onon yo jiyaaɓe an fantiniiɓe e hoore mum, maana fantiniiɓe e hoore muɗum, waɗuɓe boneeji, ɓay si neɗɗo waɗi bone ko e hoore makko yantata. Bakkaatu, si Allah yaafaaki mo, ko e hoore waɗɗo bakkaatu on, ko ɗon ittoytee. No wayi wa tambantilo, bugiɗo tambantiloore, ko e hoore muɗum yantata. O wi onon feƴƴintinnuɓe yeddugol Allah, tooñugol, waɗugol bakkaatuuji, waɗugol boneeji. Yahi haa feƴƴiti ka yimɓe luttuɓe ɓen haaɗi ɗon, kañum yaho yeeso ton. Allah wi wota on taƴo yurmeende Allah nden. Hay ɓee ɗoo innaama wota ɓe taƴo yurmeende Allah nden. Allah wi miɗo yaafo bakkaatuuji ɗi fof majji. Si tawi hay ɓee ɗoo taƴat, Allah wi wota ɓe taƴo yurmeende makko nden. Fama baluka bil mu'mini alladhi yudawimu ala ta'ati wa yajtanibu al ma'asi wa sayyi'at. Si tawi hay ɓee ɗoo innaama wota ɓe taƴo yurmeende Allah nden, ko honɗum sikkuɗon non neɗɗo julɗo gomɗinɗo duumiiɗo e waɗugol dewe Allah ɗen, rentiiɗo, hiwiiɗo e yeddugol Allah e waɗugol bakkaatuuji e boneeji? Oo ɗoo ɓuri hanndude e jogagol tama'u yurmeende Allah nden hara taƴaaki few. Ɗum non, yurmeende Allah nden woni ko fii moƴƴereeji makko ɗin ka aduna ga wonaa ɗe ɗaɓɓeede ɗin. Woni ko yurmeende Allah fii moƴƴereeji wonaa ɗaɓɓeede ka laahara ɗin. Moƴƴereeji ɗaɓɓeteeɗi ka aduna ga ɗin, heɓugol ngurndan newiiɗan, heɓugol cellal, heɓugol jiidi, heɓugol teddungal, heɓugol jawdi, heɓugol laamu, heɓugol ganndal. Ɗii ɗoo fof ko piiji neemaaji Allah ɗi o waɗani jiyaaɓe ɓen ka aduna ga. Ino ɗaɓɓeede. Wota fii a heɓaali hannde, wota taƴo inna ɗum ɗoo min mi heɓataa ɗum few. Yo on tigi wonu jogiiɗo tama'u. A, mi heɓaaki hannde, kono yo mi wakkilo tun, no gasa janngo mi heɓay. Ɗum ɗoo, ko ɗum waɗi Annabi Yaqub, sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe ƴetti Yusuf, ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Ɓe ari ɓe inni, ndondu ñaamii mo. O inni, Allah ko wonɗon e wolde ko Allah himo seedi. Kono muñal no moƴƴi, mi muññike. Miñan on non kadi Bunyamin, ɓe yaadi e makko. Ɓe inni, "Ya abana muni'a minna al-kaylu fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidun." Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Fallahu khayrun hafizan wa huwa arhamur rahimin. On non kadi yahi luttiroy toon. Kono ko honno ngo wi'i? Wa inni ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tay'asu min rawhillahi innahu la yay'asu min rawhillahi illa alqawmul kafirun. O wi'i, ɓiɓɓe an, yahee tefon, ɗaɓɓiton Yusuf e miñan muuɗum. Tefee, ɗaɓɓitee ɓe. No gasa ɓee no wuuri. Wota on taƴo yurmeende Alla nden. Wonugol ɓe hara hiɓe wuuri, hiɓe selli, hiɓe e hoore jam. Fii en anndaa ka ɓe woni. Fii maɓɓe fayda, habar maɓɓe majji. Kono ta on taƴo yurmeende Alla nden. Sabu taƴataa ko yurmeende Alla sinaa yimɓe heeferɓe ɓen. Jaka taƴagol yurmeende Alla moƴƴanaa julɗo. Annabi Ibrahim, sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo heɓugol duuɓi 120, sonna makko heɓa ko yarta duuɓi 90. Ɓe jiidaaki. Malaika ɓe ari wi'i, "Inna nubashshiruka bi ghulamin halimin." Nokku goo, "bi ghulamin alim." Meɗen weltinire dey wonde a heɓay paykun goru heewukun muñal. Nokku goo o wi'i, "Ganduɗukun." O wi'i, "Abashartumuni ala an massaniya al-kibaru, fa bima tubashshirun?" On weltiniray lan heɓugol ɓiɗɗo ɓaawo nayewu nangi lan, massaniya al-kibaru, nayewu memi lan, nangi lan, mi nawyi, fa bima tubashshirun, ko honno weltinirton mi? A, o welo welo ɗo de, haray mi faamanaali. Qalu basharnaka bil haqqi. Ɓe wi ko min weltinirma ko goonga. Fala takun min al qanitina, wota jeye e taƴotooɓe. Taƴotooɓe yurmeende Allah ɓen, wota taw e maɓɓe few. On tumaati o wi, qala wa man yaqnat min rahmati rabbihi illa dallun. Ko hombo taƴotoo yurmeende Allah nden, sina majjuɓe ɓen? Idan, ma alladhi yanbaghi lil muslim, yanbaghi an yakuna dha amalin wa dha tama'in, wa la yakunu ya'usan qanutan, bal yathbutu wa yasbiru wa yad'u wa yatlub, wa yulihhu wa yunadil hatta yasila ila marmahu wa ila hadafi. Dan julɗo on, ko haani ko wonde jon tama'u, tanƴiniiɗo, waɗoowo sabuuji dagiiɗi ɗin fow fii heɓugol ko faalaa kon, fii hewtugol ka faalaa ɗon. Haray mo wondi e tama'u yurmeende Allah nden, wonde Allah moƴƴoto e makko ñande goo o waɗana mo ɗii faaleeji makko. Wota o wonu taƴotooɗo few. Allah no wallini programmeji mun ɗi. Mo waɗi barnaamij, himo eɓɓi piiji ɗin, kun bee ko fewndo honde waɗata, e ko honno kun waɗirta, e ko hombe waɗata kun. Si a haɓɓitike kun waɗay, ado ka Allah eɓɓi yo kun waɗu ɗon, a tampay. Nulaaɓe ɓen ɓe yangino. Pullo Fuuta wi'i, "Fowtere ko gaɗa yangi woni." Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala filli fii maɓɓe, o wi'i, "Hatta idha stay'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu, ja'ahum nasruna fa nujjiya man nasha'u wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin." O wi'i, haa annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, ɓe yangodi e yimɓe maɓɓe ɓe, ɓe tampi haa ɓe letta, ɓe sonja yimɓe maɓɓe jokkunooɓe, ɓe letta, tampina, raɗa, wara woɓɓe, wara woɓɓe, dogi sasi. Haa fayda ɓe sikki hannde kadi, fow aduna on fow fennay ɓe, ɓe jaɓantaake hannde kadi, ɓe heɓataa ɗoftiiɓe, ɓe heɓataa jokkuɓe, ɓe heɓataa semmbinɓe, ɓe heɓataa daraniiɓe. Haa ko ko ɓe addi ɗo ɗum hewta jama on. Ɓe sikki ɗum fayda. Tawalatil mihanu alayhim. Yani jarrabuyeeji ɗin jokkondiri e hoore maɓɓe. Jarrabuye no iwa goɗɗo no watto, goɗɗo no iwa goɗɗo no watto, goɗɗo no iwa goɗɗo no watto. Haa ɓe sonji. Allah wi, "Ja'ahum nasruna." On tumaati ballal amen ngal non arani ɓe. polgal amen ngal non arani ɓe. Allah jingani ɓe non, mo Allah jingani o foole. Fa nujjiya man nasha. A wi, ɓe men muuyi ɓen danda. Kono lette amen ɗen ruttataake e ɓe yimɓe bonɓe. Ñande goo ɓe heɓay lette ɗen aray. No gasa non Allah o muñño tawo, o accana on tigi ɗon haa on tigi sikka Allah yeggiti fii makko ma kanko o laawike. Ñande o nangoyi mo. O taway, "Inna rabbaka la bil mirsad." Allah no habbi. Idan julɗo on, na e wonu taƴiiɗo. Ko ɗum waɗi Annabi Ibrahima inni, taƴataa ko yurmeende Allah, sinaa yimɓe majjuɓe ɓen. Haray julɗo on ko nii o foti e wa'ude e alhaaliiji makko ɗin. Ko yo wonu wakkiliiɗo, yo wonu ŋatiiɗo, yo wonu wiiɗo hannde si heɓaaki janngo heɓoto. Mi heɓa maa mi heɓa maa mi heɓa maa mi maaya gaani muuɗum. Ko shaa'ir o wi'no kon, "La budda min San'a wa in tala safar." Goɗɗo no fokkutunoo ka wiyetee San'a, ɗum ko capital Yaman ngal, San'a, fewndo ɗo ka Huusiyankooɓe Shi'a ɓen hetti ɗon, fewndo ɗo jogitii. Tawi non hakkunde makko e ka o fokkiti ɗon no woɗɗi. Ko waɗɗaa kon, nawonde makko ko yaawi, ko gelooɗi. O wi, "Kono feere alaa, bee mi hewtoya San'a ka capital ɗon, hay si yaadu ndun juutii, hay si neeɓay, la budda min San'a wa in tala safar." Ɗum ɗo woni misal, Aarabu ɓen ɓe waɗi ɗo misal, wonde neɗɗo so fokkitanii ko kelɗi, hay si neeɓay si o hewtoya, hay si neeɓay si o heɓa, kono o wakkiloto, o wiyata jooni ɓay neeɓi jooni mi accitii. La budda min San'a wa in tala safar. Idan ko ni julɗo on haani wa'ude. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no ɓanginani ɗum e maakuuji makko ɗin. O maaki, "Al mu'minu al qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini ad da'ifi wa fi kullin khayr. Ihris ala ma yanfa'uka wa la ta'jazan wa tawakkal ala Allahi. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha, fa inna law taftahu baba shaytan, aw taftahu baban li shaytan." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki, julɗo dolnuɗo no ɓuri moƴƴude, no yiɗaa ka Allah ɓuri julɗo lo'uɗo. Dolnugol ngol, no neɗɗo dolnirta non, no mari nooneeji. Woɓɓe ko dolniri ko ka ganndal, woɓɓe dolniri ka jawdi, woɓɓe dolniri ka haqqille e pehe, woɓɓe dolniri ka teddineede, nananeede, woɓɓe dolniri ka laamu, woɓɓe dolniri ka ɓanndu, tawa si uttike muusay. Woɓɓe dolniri ka ñeeñal, ka technique, ka waawugol moƴƴingol piiji e moƴƴintinnugol piiji. Nelaaɗo maaki, o julɗo jon doole, mo tawata o nafay, o ittay mone, o wallitoto, wiyete, "Ha, ɗum ɗo gasta sina kaari en. Ɗum ɗo be hollen kaari en, ko kaari en gaynata ɗum ɗo. Ha, hani men ronku ko kaari en ari, ɗum ɗon gasi." Oɗo no ɓuri julɗo mo tawata kala ko holluɗaa men, "Menen ɗum ɗo men aƴƴana, menen men waawataa ɗum, menen men suusataa ɗum, menen ɗum ɗon na laawol amen, menen." Si a heɓaali doole, a alaa ka dolnirɗaa, alaa ko waawɗaa duñude. Lan maaki kono ɓe fow, ɓe fow moƴƴere no toon, lasini moƴƴere no toon, ɓay gomɗinal ngal no woodi. Kono noon ko oɗa ɓuri moƴƴude ka Allah, ko on Allah ɓuri yiɗude dey. E to ɗen, jeya ɗen, e jogiiɓe doole, ɓe dolnir nokku goo. An kadi, yo taw hara nokku goo ɗon, si hewtaama, an kadi a wooday ko duncuɗaa. Inne ɗum ɗo ko kaari en dow walliti en ngo senngo ɗo. Imma ka jawdi, imma ka ganndal, imma ka pehe, imma ka ñeeñal, imma wa imma wa imma. Laaɗo maaki ɗon wattani ɗo fondo. O wii, "Ihris ala ma yanfa'uka." Rerɗu, wakkilo, ɗaɓɓu ko nafete kon. Ɗaɓɓu ko nafete kon. Ihris ala ma yanfa'uka. Rerɗu fii heɓugol ko nafete. Woni ko nafoore aduna nden, woni ko nafoore laakhara nden. Fow muuɗum e to wakkiloɗaa. O maaki, "Wala ta'jazan," wota a ronku dey. Wota wi mi gaynataa, ɗum ɗo gasataa, ta en eɓɓu ɗum eɓɓataako, ɗum hewtanaali en, fewndaaki taho, wonaa ɗum ɗo na fii meɗen enen. Wota ronku, wota wonu fowɗo. Fowɗo ɗo ya memi mo, moodi acciteela, moodi ɗum ɗo e woɓɓe go gaynana en ɗum ɗo, ndaare kaari en. Min la maaki, wota waw non de, wota wonu fowɗo. Ta ronkinkino. O wi, "Wa tawakkal ala Allah," fawo non e Allah. Anndu piiji ɗin ko Allah watta, an ko ya eɓɓo eɓɓooreeji ɗin. Waɗa ko marɗa feere kon. No woodi goɗɗum goɗɗa mari feere, no woodi goɗɗum a mara feere. Ko Allah. Ko marɗa feere kon waɗu, habbora Allah, toroɗa Allah, yo Allah waɗane ko a mara feere kon. Si a hoyi kadi non, échec heɓike, tawi no ko kaari en waɗi ɗum, min mi wowluno, ay ko ɗum ɗo waɗi, min ɓe jaɓanano lan, ko waɗi ɗum ɗo, si en wanno ni, en wattirani, ko ni waɗirayno. Ano maaki, sa waɗi no ara utti laawol seytaane. Seytaane aɗa non coka, inna anndi ko ɗum ɗo waɗi, ronka ɗaɓɓutugol sabuuji lasiriji, ndaane ɓe portooɓe. Fii golle maɓɓe ɗen, ko heewi kon résultat yaltay. Ko waɗi? Kamɓe fii ɓe yahi ɓe feggoyike, ɓe heɓi échec few, ɓe alaa wi'ugol ɗum ɗo no gasa ko jinna, ɗum ɗo no gasa ko ñanne, ɗum ɗo no gasa ko rawhaniyanko. Ɓe ndaaray sabuuji ɗin, ko honɗum, ko honto ɓe feggi, ko e programme ji ɗin, ko honto ɓe ronki waɗde ko haani waɗde ko. Ɓe ɗaɓɓita haa ɓe yiita, ɓe watta ɗum ɗon. No gasa ɓe yaha kadi fayin ɓe duɗɗoyo. Ella goɗɗo goo yaltitoya nokku goo, ɓe duɗɗoroya senngo goo. Ɗon kadi ko ɓe yiltu, ayi enen kala ko heɓi en fayda, en bugoto ɗum e ko wirnii kon, en bugoto ɗum eno he no gasa ko ñanne. Hannde hay feɗaango muusi goɗɗo, ɓe no he no gasa ko o geraaɗo. No gasa ɗum ko jinnaaji, no gasa ko seytaane, no gasa ko ɗum ɗo. En alaa ndaarde sabuuji. Bon, ɓe ɗaɓɓita non haa ɓe yiita ellaaji ɗin, ɓe moƴƴintina ellaaji ɗin fof, ɓe yaha tun ɓe feƴƴoya. Ndaare, fuɗɗagol wiirugol ngol, ko masinji maɓɓe jelu boni e ɗum. Ko wonki jel lutti e ɗum. Fiyagol e ndu lewru. Ko jelu maayani ɓe ɗum. Ko milliardji jelu ɓe perdi e muɗum. Kono ɓe taƴataako kamɓe. Laye e suuna, kamɓe wi'ugol ɗum ɗo gasata alaa ka maɓɓe. Kamɓe fof no waawi gasude. Idan julɗo on no foti ƴettugol telen on, ko jikkuji julɓe ɓen, ko lislaamu yamiri ko, ko ɗon ɓe ƴetti, ɓe woni gollitirde. Enen non, wonde, yani, ajizun, mutawakkilun ala nas, en yowitiiɓe tun e hoore yimɓe. Ɗum non haray wonaa ko haani, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray wakkiloɗen. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam kana idha amila amalan athbatahu. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, kana amaluhu diman aw dimatan. Nelaaɗo so fuɗɗinoke golle, o kontina, o duumoto e muɗum. Na mema itta. Fuɗɗo tun, no hannde ɗon, ɗum tertoɗen ɗum ɗon. Nange goɗɗum ngo kadi. Ñande wo no sinci. Ko ella, ñande wo no sinci. Be piye mise ɗen e ko wuuridaa kon. Ko ɗum waawata ɓanngude moƴƴi. Se ndaari wano Amérique e misal, ka politique, parti jelu woni ton? Ko républicain e démocratique. Ɗi partiji ko duuɓi jelu ko ɗiɗo tun woodi. Ɓe yaani jooni awa since goɗɗum, ɓe yaani jooni créé, mi kadi mi créé parti hum ɗa kadi. Ko e ko woodi kon ko ɗon mo be ya tawa ko o programme, o parti ɗo, ko ɗo ɓuran ma adhéroɗa ɗon. Wakkilaare ma nden fuu, ko etonoɗa fii sincugol kon, jooni etoɗa watta ɗon. A wattugol e ko goɗɗo waɗi, no newi ɗon yahay ɓuri wi'ugol an kadi a sincay fuɗɗoɗa. Ɗum waɗi, sikki alaa, en anndi ɗon telen ɗon ɓe avanci moƴƴi non. E enen, ko ñande o, mo be hay gooto faalaaka wonde ley ko oya. Fof ko yo wonu ko'e. Fof ko yo wonu ko'e. Si ko'e ɗen ɗuuɗi, marsata. Ɗum non, on ella meɗen, tentini wowlooɓe ka haala ka mi wowlata ɗo. Wonaa e cenɗe ɗen fof, sen ndaari, sikka ka diina, sikka ka politique, sikka ɗaɓɓere jawdi. Fof kono hay gooto faalaaka sorde ley oya. En ƴetti ala, ani absat misalin, absat misalin, misal ɓurɗo fanɗude ka Ka duɗe ɓe hunjinooɓe Qur'aana ɓen. Kala arɗo, so ari o tawi hino duɗal, no gasa ko ɗon o janngunoo, e ngal duɗal ɗon o janngunoo, o heɓi ijaaza makko. O hunji Qur'aan ɗon. O immii non, o yahi e leyɗe Arab, o janngoyi ton, o heɓi diplôme ji toowuɗi, o heɓi riwaayaaji e qiraa'aaji. So arti, ngal ɗo duɗal o yaarataa ton. So o hiroyi karamoko makko ñande nde wootere, lanni kan kadi mo yaade créer duɗal ɗa. Kan kadi mo janngin ɗon kelɗi wo no yalta kadi yaa créer ɗa duɗal. Yani ñande wo duɗal no rimdi duɗal. Ñande o. Jooni si tawii no on tigi a janngoyi, a janngi e duɗal ɗo, haa a heɓi diplôme ji toowuɗi, a arti, a wakkilike sumetagol wonta e ley koyɗe karamoko maa ɗon, ɓeydanaaɓe non expérience ko heɓoyɗaa ton kon. Tawta e ko ɓe marnoo kon. Jooni fuɗɗinoke neeɓi, anndaama. Wi'aama jooni, awa, jogiiɗo qiraa'aaji haa sabakaari no ɗon. Ɓeydo développaade, ɓeydo yahde yeeso. Kono ko mo bee no sinca, oɗo, min mi wonata ley oɗo. Ɗum ƴettu ɗum ɗo, wa qis ala dhalik. Si tawii ko ka politique, no, kono ɗum annduɗen. Mo bee inna, no, min mi wonta ley on. On na o faamondirteeɗo. On ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Adda ellaaji, ellaaji, fii kañum kadi yo créé nokku goo. Saban ko waɗɗa, kama to diinu to daanu, kono ñawlinirɗaa o, ko noon yoɓirteɗaa. A ɓay oɗa a ɗowtii mo haa ka hulɓini ɗon, a yiltike, an kadi a fuɗɗoto ɓe ɗowtoy haa, ɓe townoy haa foppu yi'e tun, ɓe sorto kamɓe kadi, ɓe yaha ɓe créa nokku goo. Ko nii wona e, woni e rimindirde bamburu, bamburu, bamburu. Kan julaaɓe men kadi ko wano. Ndaare, hannde aduna Allah on fof ko wiyetee kon takattul sharikat, damju sharikat. Jooni a taway société moolanaaɗo, anndaaɗo, golluɗo ko ɓuri duuɓi 100. No yaha hawta kadi e société goɗɗo goo wano makko, anndaaɗo, lolluɗo, international, golluɗo duuɓi teemeɗɗe, ɓe fa hawta ɓe waɗa huunde wootere. Hein? Enen ko kafunooɓe ɓen, nana kaari en lanci, kan kadi o waɗi, kan kadi o créé huunde kaari. Jooni na ɓe, na kamɓe. Ɓe yano mooɓondirde, enen hiɗen lancude. Ko pellet mooɓondiral ngal, société on, ko ɗo doole ɗen woni. Allah subhanahu wa taala no wi'i, si yimɓe kafi, ko kanko himo nder ton, kanko, si ko ɗiɗo, ko kanko woni tataɓo on. Fannin ɓe janfondiraani. Tawi société Allah tigi no nder ton, a anndi ɗum ɗon, ɗum ɗon marsay ka. Idan, si yimɓe mooɓondiri, taway mo bee no Allah no okkori ɗum ko tawata oɗa mara. Woɓɓe Allah no okkori ɗum haqqille. Woɓɓe no jogii ganndal. Woɓɓe no jogii jawdi. Woɓɓe no accitani e golle mum ɗen, yani ɓanndu mum ndun, waɓutu mum on no wakkili, no sacrifice o, no wakkili dawgol bimbi haa kiikiiɗe. Si tawi hawtitaama, ñande tawi an a alaa e gollude ton, ɗimmojo ma on no ton. Ñande heɓuɗaa nganto, kanko emo ton, ñande o heɓi nganto, an hiɗa ton. Si tawi non ko an, ko an tun, ñande ala ton, ko a yiilu baafal ngal soka. Idan, haray ko wakkilagol, laaɓondira, jogo tamaw sembuɗo, jogo objectif, yani hadaf, jogo ka huulani, ka eɓɓani, ɗo bee mi hewta ɗo, ɗum ɗo bee mi heɓa, ɗum ɗo, ko ɗum ɓaawo ɗo mi woni, ɗum ɗo mi woni e dogde ɓaawo muɗum, haa ñande mi heɓi. Yimɓe jogiiɓe ɗin faandaareeji, huulanɓe huunde no dogude ɓaawo muɗum, no gasa on tigi kañum ronka heɓude fewndo mum. Kono no gasa woɓɓe goo heɓoya. So en ndaari wano ka laamuuji, no woodi wano Nelson Mandela, ko duuɓi jelu mo soka. Ɓe noddayno mo, ɓe adda, ɓe inna, "Amen waɗante huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, terto ɗum. No yiiruɗaa non." An kadi heɓa ngurdam welɗam, heɓa otooje, heɓa villaaji, heɓa CNSNT. Ɓoyni o, ko mi faalaa kon, ko ɓaleejo on laamoto ɗo. O heɓa teddungal, o heɓa ɓuttu, foten, mo bee henndo haqqe mum, sinaa ɗum mi maaya. Ɓe natta mo kadi ka kaso. Ɗum akhiran, ماذا حدث؟ حدث ما كان يسعى وراءه. Sakkitoore nden, ko faalanoo kon, o hewtuno but makko on, o heɓuno but makko on. Ɓe anndi, e nokkeeli buy woɓɓe goo kadi, duuɓi 40, ɓe littude, ɓe gertaade kata katanaade fii yo ɓe Yo ɓe laamo, yo ɓe fewju. Haa ɓe heɓi. Ngam an kadi wota wonu aamuɗo jooni awa, duuɓi 10, 12, 15, ɗum annaaki jooni terto. Wakkilo. Nan makki, wala ta'jazan, wota a ronku. Idan julɗo on wota wonu taƴiiɗo. Ka dewe, wota wonu taƴiiɗo, wakkilo. Ta haawo dewal ko waɗɗaa kon, juulugol ngol, hoorugol ngol, farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin. Ittugol zakka on, ittugol sadakaaji ɗin, wakkilagol heɓa arsike laaɓuɗo dagiiɗo. Si a wakkilaaki, ɗaɓɓuɗaa, heɓuɗaa, an tigi mone warete, na firi ittana goɗɗo mone. Si a mara, moneeji warete. A nanay ɗi a foddaano nande, ɗi a yiɗaano nande. Waɗeɗaa ko tawata a yiɗaano waɗegol, tawa alaa ko waawɗaa hay huunde. Itte sikke kan ittangol goɗɗo mone. Tani kadi a ñaamataa kan. Ɗum ɗo wattata hannde kadi. Ɗum ɗo c'est fini. Ko si tawii ɗa gayna haaju. Wakkilo ɗen ɗaɓɓugol arsike dagiiɗo on. Ko woni ka leydi ɗo kon fop e moƴƴereeji e neemaaji e teddule, ɓorde e jawle, haa e laamuuji. Ɗum ɗo fop ko Allah tagiri ɗum ko fii men enen, o haalaa haaju e mum. Ko mo ɗaɓɓi noon heɓa. Ko yon tigi wakkilo. Ko yon tigi kata kata no ndaaren Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa khayru misalin. Ko Nelaaɗo ɓuri moƴƴude e ko piirete misal kon fop. Fii wakkilaare, fii ŋatagol, fii jogagol ko huulani no wi'a bee ɗum ɗo. Ndaare. Ɓaawo o yalti, o noddi, o wi'i rewe Allah gooto. Eɗen anndi sonja e tampere ko heɓunoo kon. Négociation ji buy waɗano. Ɓe arno ka bappa makko, ɓe inni, "He, o ɓiɗɗo koto maaɗa o sonjii men. O fuuyini tedduɓe amen ɓen, o wi'i ɓe ko fuufalawuɓe, ɓe alaa haqqille. O hoyni allaaji amen ɗin. O wi'i ɗum, o wi'i ɗum, o wi'i ɗum jooni. Min faala ya yeeto mo, si tawii ko waɗi haa himo wowlude ka haala ɗo, ko faale laamu. Menen min lamminay mo, yo fanku tun. Si tawii le ko woni wowlude ɗum ɗo ko faale jawdi, yo fanku, min mooɓa jawle haa o wona patronjo. Si tawii le ko faale, ko debbo o faala, ko ɗum waɗi, min okkay mo rewɓe haa ka o faala o. Si tawii le ko nawnaare heɓi mo, ɗum kadi min ñawnday. Kono yo fanku." Si ko enen wowlnaa ɗum hannde, fodaama poste hum. Innama ɗum ɗo a heɓoyay ɗo oto hum, ɓuuɓu kum. A wonay e bureau hum, a nomete ɗo, a wattete ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo bonni alhaaliiji buy. Won tigi, hanki tawa ɗi o wowlaynoo ɗin hannde, ko contraire ɗin woni e wowlude. A sikkataa ko hunnduko wooto. A sikkay ko ɓenta ko mboddi ndi kunndule ɗiɗi. A sikkay mboddi ndi kunndule ɗiɗi. A sikkay ko koya hunnduko wowlaynoo ko ɗiya hanki, wonaa kon woni ɗo. Sabu ko intérêt hoy ɗon. Laaɗo maaki, on o jaabi ɓe. O wi'i, "Ya amma, aw ya ammi, bappa, wallahi, law wada'u shamsa ala yamini, aw fi yamini, wal qamara fi shimali, aw ala shimali, ala an atruka hadha al amra, wallahi lan atrukahu hatta yaqdi Allahu baynana. Inna hadha al amra la yablughu ma balagha al-laylu wan-nahar." O wi'i, "Bappa, si tawi ɓe ƴetti naange ɓe waɗi lan ka newre an junngo ñaamo ɗo, naange ɓe addi nge ɓe waɗi ka newre an mi tambike ɗo. Lewru ndun ɓe waɗinu ka newre an nano ɗo mi tambike ɗo. Tawa ko ɗum ɗon si ɓe waɗi ɗum ɗon fii yo mi accu ko mi woni e wowlude ɗo ko wallahi mi accataa few. Mi hattinirde alaa ko ɓe waawi waɗde haa mi acca ɗum ɗo. Ɓay pellet ɓe waawataa ƴettugol naange ɓe waɗa ka ñaamo Nelaaɗo, lewru ndu ɓe waɗa ka nano makko. Maanaa alaa ko ɓe waawi waɗde haa mi acca ɗum ɗo, haa tuma Allah ñaawi hakkunde amen o." Ɗum ɗo ɓe wi'ata, yani, al-qat'u ila al-hadafi. Yani, déterminagol ko faalaa kon. Ngam haray, ɗum ɗo ko kanko woni almaami men. Ko yo ñemtin mo e ɗum ɗo, tawa en wonu taƴiiɓe, ko en wakkiliiɓe, suusuɓe reedu, wowlooɓe goonga, ɗaɓɓitooɓe goonga, tabita e hoore goonga, jinnganooɓe goonga, wota jinngiran goɗɗo fii tun ko siɗɗo ma, maa fii ko nokku gooto iwruɗo. Maa fii hiɗon wowla ɗenngal gootal. Maa fii hiɗon nanndi mbaadi. Maa fii intérêt hoy maaɗa seeɗa no yowitii e makko. Jingiran mo sabu goonga. Jingiran mo sabu nunɗal. Jingiran mo sabu peewal. Anndu kala ko waɗɗaa, Allah subhanahu wa ta'ala o yejjitataa. Himo winndude, himo markude, himo anndi kadi ko honɗum miijiɗaa haa waɗɗaa ɗum ɗoo. Ɗum taw hara fii Allah on no yeeso cenɗe ɗen fow. Haray, ɓay haray no gasa lande no woodi, haray ndaɗɗugol ngol ko ɗum ɗoo mi ndaɗɗirnoo. On yaafoto lan si tawii faljere waɗii e konnguɗi ɗin, haray ko immorde am min, ko mi faalanoo ko yo moƴƴu. Torike Allah yo Allah o moƴƴin, o yaafo si tawii faljere no toon. Si hawrondirii e goonga, hawrondirii e ko haani, haray ko e yurmeende Allah e moƴƴere makko e ɓural makko. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo duumin yurmeende makko nden e ɓural makko ngal e moƴƴere makko nden e hoore meɗen. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalan kon haray o weltanaama, on jarnaama kadi. Haray hajja en o yaafoto ɗo, haray e nder ɗee toɓɓe ɗe ɓe maaki ɗo, haray ko mawdu yaajuɗo ni mo ɓe ñoggani en ɗo ɗe. Haray buy faamike e nder muɗum, kono inchallah, haray miɗo mari toɓɓere nde mi faala signalde en ɗo ɗe, yo ɓe ɓeyditan en ɗum ɗon. Ɗe lande ɗo laawataako. Kono ko ɓe toɓɓi ɗo toɓɓere kon e meɗen, ko toɓɓere toɓɓaande ni ɗi ɓe muyniti. Ko honɗum waɗi sabu ɗum? Ko ellaaji ɗi wonduɗen tigi, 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 ɗi tawata kadi alaa kadi ɓuri ɗuuɗude, si naa no ɓe maakiri ɗo ni en ɗenngal enen ɗo wonɓe maakude nde ko maaku ɗo. Haray jamaa o yaafoto, ɓe ndaara lande, ɓe tawata no yowondiri o mawduu ɗo, ɓe addanoya en, en naatiti. Kono ɓe faalaa ɓe waɗan en ɗo tanbiih. Jooni non e ndi ellaaji ɗi wonduɗen ɗo, ko honno, ko principe ji honɗi enen kadi waaweten tamaade telen ko ko wonɗen e senndondirde hakkundeeji meɗen, tawa si en mooɓondirino, ɗum wonanayno en nafoore aduna e laahara. Alay ɓeram koy ɓen ɗo woni e tambi mo faalnomi on, wattan en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. En anndi nawnaare nde. On tawo laawol fii ñawndugol nawnaare, ko ɗaɓɓutugol nawnaare nden haa yiita nde. Ɗon goo. Ɗimmun ɗum, nawnuɗo on tigi o qirrito moodi miɗo wondi e nde nawnaare ɗo. Anndi si a wiide, "Ha, docteur, ndaaran on sella. Ɗon wondi e nawnaare kaarre." Min, "Non, non, non. Min fuu salala e muusde, harno miɗo nawni. Mi an mi qirritaaki taw wonde miɗo wondi e nawnaare nde. Ani mi ɗaɓɓataa lekki. Ko bee taho, mi annda miɗo wondi e nawnaare nde, mi jaɓa wonde lan wondi e nawnaare nde." Ɗo ko paa fii heɓugol lekki. Si feƴƴii ɗon, principe ji ɗin ko ndaarugol ko feƴƴi kon, feƴƴuɓe ɓen, nde nawnaare ɗo, nde ɓe wondunoo e muɗum, ko haa honto nde nawnaare lorrunoo ɓe. So yiltitike e taariha on, woni e taariha ɓooyuɗo on, woni e taariha men enen tigi, en yi'ay ton nde nawnaare ɗo, nde neeɓi ko nde fuɗɗi, nde lorruno, ɓay tun yimɓe ɓen yiitaano wonde waggol korun an beɗun an on ko lorra, ɓe huutori ɗum fayda tallallakke ɗum, haa jooni ko ɗum jokki. Bi maana, fii yo en, nde nawnaare nde iwu, bee yiltoɗen, yiddaten lorra mayre on. Ko honno nde lorruno gila neeɓi. Ko heedi ɗon, ko ndaarugol, ɓay banu Adama ko ñembiniray ɗum. Ka moƴƴereeji, ñembugol ella alaa. Ka moƴƴereeji, ko ñembugol ko boni kon woni moƴƴaa. Ndaara yimɓe ɓe tawata no resisi. Fii honɗum ɓe resisani? Ko ɓay ɓe jogondiri, ɓay ɓe yurmondiri, ɓay ɓe wallindiri, ɓay ɓe yiɗindiri. Misal ɓurɗo ɓattaade on fewndo ɗo, wi'en Israël. Ɓe ɗuuɗaa, ɓe yonaa 10 millions. Mi anndaa si ɓe yoni hay 5 millions. Ɓe ɗuuɗaa hay seeɗa. Kono fewndo ɗo fewjugol fii aduna on, ko Alla tagi aduna on, kanko jeyi mo, kono fewjugol ngol himo halfini ɓe buy e mum. Kamɓe woni waɗde. Ko honɗum waɗi? Ɓe alaa haykaaɗo. Mo waɗanɗaa woo fayda no waawi wa sa waɗanii ɓe fuu. Ɓe fof ɓe welto. Mo waɗuɗaa woo no waawi sa waɗi ɓe fuu. Hiɓe jogondiri, hiɓe jokki enɗan, hiɓe yiɗindiri, hiɓe nafindiri, mo bee kala ka anndi ɗum ɗoo nafay ɗimmoojo mum on, juifjo on, mo wakkili waɗugol, o sacrifié. Idan, ƴetta misal e ɓee ɗoo. Ko min ni kon ƴettugol mise moƴƴude ɗen e wonɗo o wonɗo. Al hikmatu dallatul mu'mini ya'khudhuha min haythu wajadaha. Ko wiyetee hikma kon, nafoore nden, ganndal ngal, ƴoyre nden, pinal ngal, ɗum no majjiri julɗo. Ka o yi'i woo yo ƴettu. Ka o yi'i woo yo ƴettu. Dan haray ko ittanta en ɗum ɗoo woo, ko si en yiɗindiri, en yurmondiri, en jogondiri, en nafindiri, itten konnaagu e senndindirgol hakkunde men ton. Wi'ugol Timbi e Timbo e Labe e ɗoo, ɓee ko Fulɓe Buruure, ɓee ko Fulɓe ɗaa, ɓee ko Yette Sooɓe, ɓee ko ɓee ɗaa. Yo taw neɗɗo on ko o nanngitirtee kon, ko embere ko o bonni kon. Hay si mawɓe makko wanno ko boni. Innen mawɓe makko laamino kanton, tampini, ittini, waɗi njaggu. Ɗen anndi ko wonnoo law kon eɓɓindirtaake e ko woni fewndo ɗoo kon. E nokkel ɗin fof non, ɓe portooɓe han ɓe won ɓe nodde ɗo wi'ugol ko droit de l'homme, ko yurmegol, ko wallitagol immigré ɓe, ko wallitagol ɗum ɗo ɗum. Eɗen anndi kon ɗum ɓe waɗi. Kono kamɓe ɓe ɗum ɗo ɓe wallino ɓaawo to. Idan fii mawɗo on tigi tampiniino, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, kanko o duwaaka nanngitireede ɗum si kanko alaa e waɗde ɗum. Si en waɗi ɗum ɗo, hara en waɗi lekki kin ka 100, ndikkay. Mo bee yo nanngitire embere ko waɗi kon, ta goɗɗo nanngitire ko mawɓe makko wanno. Allah wi, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Aw la taziru waziratun wizra ukhra. Wonkii nanngitirtaake bakkaatu ko kiya wonkii waɗi, ɓay naa kii ɗoo neli kii ɗaa. Piiji feƴƴunooɗi ɗin, ɗin ɗon ɗi yejjitee. Portooɓe ɓe yottondirno haa ɓe tawi yottondirgol gaynataa. Ɓe wi, "Hey, ko feƴƴi kon feƴƴi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna ma kanu ya'malun." Ɓen ɗon feƴƴidi e golleeji muɗum ton. Tooñunooɓe e tooñanooɓe fof ɓe tawoyi Allah. Allah ñaaway. Enen hiɗen fewndudi. Ndaaren ko moƴƴinta ngurndan men ɗan, addana en ɓuttu e teddungal. Waɗen ɗum hakkunde meɗen. Haray ko ɗum ɗo woni lekki kin, compriméje ɗen ko ɗum ɗo. Ko yiɗindirgol, yurmondira, fotta e hoore goonga. Tawa intérêt hawtaaɗo on no hitti on tigi ɓuri intérêt makko kanko tun feereejo. Torki Allah la hawren e sawab. Naam, docteur, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaysa? Naam. Ah, naam. Min jenti on ari. Eyi, naam. Haray min jenti on. On nande? Miɗen nande. Naam, ɗon gasi lande mon ɗen, onon, ɗuma on. Haray meɗen sabbi landotooɓe ton ɓe, kono wa wi'umi ni ko maati ɓe mari ko yewton seeɗa. On tuma, wi'umi ɓe mari ko yewton seeɗa, awa si on tuma yalta naati ten, si wonaa ɗum, ese yalta naati ten nde wootere. Ah, ok, on yalta woni arton kadi? Ene 3 minutes Allah jaɓi. Ok, no problème, inchallah. Jooni haray ɗo. Min habbi on, inchallah. Ah, haray, docteur, on jaaraama, on weltanaama, albarka buy, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Amin. Jooni haray min habbi on, inchallah, si fuɗɗoɗen lande ɗen, haray yimɓe ɓen no waawi waɗde *61 kene, inchallah. Ah, si ɓe naatiti, continue en, biiznillah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗen noon, haray ɓe maaki ɓe, ɓe habbo ɓe 3 minutes, inchallahu, ɓe waaway artoyde, bi iznillah. Haray ɗen habbi ɗon. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama batte accitugol golleeji ɗin, haray seeno jentitagol ɗo. e fii faamugol diina meɗen kan. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on yo faami en diina kan, okka en battane moƴƴo, okkora en jannatul firdausil a'la. Amiina. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓuttina en kamen, danda en gere ka meɗen ton. Amiina ya Rabbi. Naam, haray ɓe yaawaano naatude ɓen kadi, haray toujours no innirten non, haray ɓe waawi yiltitaade ka YouTube Laawol Kisal, no anndirɗen non, haray kala ko feƴƴi ka radio ɗo, inchallahu, ɗo yo wonu janngo ma faɗɗe janngo, haray wattama ton, haray kadi bayanaaji buy wonduɗe e nafooreeji, haray hino ton kadi, e kadi ka page Laawol Kisal Facebook kadi, haray ɗon waawi kadi seenaade ton kadi, inchallahu, haray ɗon kadi nafooreeji buy no heɓaade ton, haray seekuɓe men buy no waɗande yewtereeji ton, e darsuuji e bayanaaji. Machallah, haray Allah yoɓ karamokooɓe men ɓe fof ko ɓuri ɗuuɗude, ko ɓuri moƴƴude e njodde, reena ɓe hiwa ayna, aynida en en fof, tabintina ɓe kadi, nokka ɓe battane moƴƴa, okka en fof meɗen hawtindira en ka aljanna. Amiina ya Rabbi. Naam, haray kadi ko saɗi ko tooli ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, ka du'iiɓe hisuɓe fof, kadi ka Telegram. Haray jamaa on toraama waɗugol *61, habboɗen haa, inchallahu, docteur en haray ɓe naatte ɗo jooni, bisimillah. Haray marɗo lanndal wo, inchallah, ɓe jaabanno en bere ko ɓe Allah subhanahu wa ta'ala newinani ɓe kon. Haray ɗo men yaafini noon kadi fota. E jemmi hannde seeɗa si ɓe naati, kono hare nandirɗen no lerti ɗi no puuɗondiri seeɗa, hare programme ji ɗin kadi ton, naa ko hoyi fii hay seeɗa, alhamdulillahi. Kono hare on fof ɗon weltana kadi batte e habbitagol ngol, haa ko jemmi o habbo, inchallah. Hare ɗon weltanaade. Awa, gasi jooni lan waawi udditande yimɓe ɓen? Ah, naam. Wa, na udditande ɓe ɗo, kadi ɓe ɗo, inchallah. Micro o jooni ko direct ngani. Naam, Hajji Aminata, assalamu aleykum. Allahu Akbar. Allo, Hajji Aminata? Assalamu aleykum. Hajji Aminata Germany. Ah, okkare ɓe juulde no gasa. Jooni a ɓe mi udditana woɓɓe ɗo. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Hajja Ummu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On hiire jam, Hajja? On hiire jam, na alaa toon? Alhamdulillah. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alaa toon, ɓanndu no ɓutti? Yettude Allah buy, onon le toon hiɗon e jam, ɗon hisi kono? Alhamdulillah. Lanndal angal. Naam. Ko fii o ɗum ma ɗon, julde istikhara on. Ko o du'a waɗeteeɗo ɗon, misala anndude si tawi ko e nder darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ɗen, on tigi waɗata du'a on, e si ko si salmini, si waɗa du'a on torora Allah. Ah, ko Nelaaɗo maaki on tigi juulu darɗe ɗiɗi, non o jannga du'a on. Ko feeñi ɗon kon, ko on tigi juula darɗe ɗiɗi haa o gayna fes, non so o jannga du'a on. Salmina. Juulu darɗe ɗiɗi, o salmina ɗe fes, non o jannga du'a on. Ah. Awa, awa, ay, ko ɗum ɗon wonno mbaɗi, mi anndaa fii, si ko ka nder julde, si on tigi aray salmini. Naam, ko yusalli rak'atayn. Juula darɗe, so juula darɗe. Ko so on tigi salmini, waɗa non du'a ɗon, toro Allah ko faalaa kon. Eey, toro Allah, huunde nde on tigi faalaa nden, yo Allah suɓano mo. On ndi jooni, kono maaki, idha ahamma ahadukum bil amri. Si goɗɗo e mo faalaama huunde. Jooni na du'a khas, du'a amma. Ko huunde nde faalaɗaa, précisément, nde ɗo ya faalaa, nde ɗo jooni, masalan, on tigi no faalaa ƴamude jiwo, ma sonnaajo gorko ari ƴamugol mo, ma on tigi no faalaa yaltude voyage, ma on tigi no faalaa ɗum ɗo, ɗum ɗo. Hara ko huunde toɗɗaande, ɓay on tigi wowlay innde huunde nden. Ko yusammi haajatahu, o wowla haaju makko, o inna ko Allah ko huunde kaari, suɓano lan ɗon. Si a anndi ɗum no moƴƴanii mi ka diina an e ka laakara an, hoddiranan. Si tawii a anndi moƴƴanaa lan, pottin ɗum takko an, pottinaa mi takko muɗum, addanaa mi moƴƴere ka woni wo. Naam. Awa. Miɗo waawi wattude ɗon lanndal gootal? Awa, ɗum waawi hittinde ɗum. Tawa on juutin tun. Ko fii kadi, ko moccitete si on tigi waali, ko moccitete kon si on tigi waalike. Wonduɗo e, si goɗɗo heɓi lonngal, ado moccitaade, sino waawi moccitagol ɗum ɗon ɓaawo wondude e janaaba on? Ii, on tino waawi moccitaade. Hay si tawii janaaba heɓi on tigi, so on tigi o moccitanooki ado janaaba on heɓude mo, ɓurno ɓuri moƴƴude yo on tigi moccito. Si o nannga fii ko nannginta janaaba kon. Kono wiyen sen farli, on tigi janaaba heɓii mo, taw o yiidi e moodi makko, tawi jakaare o moccitanooki, ko moccitotee kon si waale. E no dagi, Nabi sallallahu alayhi wa sallam kana yadhkurullah fi kulli ahyani. Nelaaɗo no jantono innde Allah e alhaaliiji makko ɗin fof. Fii kala no woodi e karamokooɓe goo wiiɓe si tawi on tigi laaɓaa, wonaa on tigi janto innde Allah, ɓe dallinori wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo goɗɗo ari salminii mo. Nelaaɗo jaabitaaki mo. O ari o wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Anndi ɗum ko du'a. Jantagol innde Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salmitaaki mo haa o yahi e maadi no ɗon, o taami ka maadi ɗon, o arno o wi, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." O wi, "Ko haɗimmi nun mi salmitagol ma, ko hari mi alda e, mi wonda e laaɓal." Woɓɓe no wiiri non, kono ko selli kon, on tigi no waawi moccitaade hay si mo wondi e janaaba on. Wa billahi tawfiq. Awa, Allah waɗi ko bel. Awa. Awa, on jaaraama, barka. Mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Ɓe naatuɓe ɗon, kono ko en tun ɓe winndi ka innde maɓɓe ɗo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min lanndal ngal ko si tawi hawri sonnaajo no juulude, ɓaara nani woɓɓe no enna wo haray newe on tigi juuɗe ɗen, wo on tigi duwaaka suuɗugol ɗen ɗon. Jooni noon wastara ko sonnaajo wonɗo ka suudu hara mo watti dolokun tusukun. Jooni o waɗa noon tiggaare juutunde arnde wona han ka koppi ni hara mo huli. Ta ɓanndu makko nun yaltutu si mo waɗde habbiraangoji ɗin o fiɓira noon jooni juuɗe ɗen senngo ley tiggaare nden. So tawi hara nden julde makko ɗon no selli. Ii, no selli. Anndaa so faaminike. Mi faamike, faamike moƴƴi. Ani wiigol yo sonnaajo yo yaltin newe juuɗe mum ɗen, yo yaltinaali newe juuɗe makko ɗen, julde nden sellata. Mi yaali karama ko hay goo, ko beruɓe mi janngani ɓen, mi yaali wiiɗo ɗum. Min on beruɓe mi janngani ɓen. Ɗum ɗo wonaa ellaare. Juuɗe ɗen naatugol ɗe e nder tiggaare nden, no dagi, no dagi ella alaa e muɗum haray. Naam. Ok, wano suratul ɗuma kadi honno, suratul Tiini ni ka lannditorde ɓay ɗon haray ko question ari jooni haray ɗon kadi si tawi on tigi juuliringol. Mi nani haray yewtere mon ka maako to men, est-ce que on tigi bala honɗum si hara ɗum ɗon kadi on tigi no duwa wiide ɗum ɗon ka nder julde ka, si tawi ko julde hara on tigi duwa ko wolde ɗum? Awa no yeddondira, on anndi ka Suratul Qiyama, ɗon kan, on tigi wi'ay, "Bala, wa huwa qadirun ala an yuhyiyal mawta." Ɗon hadis selluɗo ari e mum. Amma ka Suratu Tin, "Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?" Yali on tigi innay, "Bala, wa huwa ahkamul hakimin," aw, "Bala, nahnu ala dhalika min ash-shahidin." Est-ce que ɗum wowlete ka wowlataake? Hakkunde karamokooɓe no yeddondira. Sen waɗi qiyas e oo to, ɓay ko lannitori ko lanndal. On tigi jaabagol, ani ka Suratul Mulk, ko lannitori ko lanndal. Ka Suratu Maryam, ko lannitori ko lanndal. Est-ce que on tigi jaaboto lannde ɗen, ka o jaabataako? Woɓɓe goo no wi'i on tigi jaaboto fes. Cheikh Albani wi'i o woye ko beru ka ari ɗon, waɗen beru ɗum ɗon tun, ka Suratu Qiyama ɗon kan hadis no selli e muɗum fof. Donc ko ɓuri moƴƴude kon ɗon hara on tigi jaabaaki lanndal ngal. Wa on tinaali, "Bala wa huwa ahkamul hakimin, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin." Kala woɓɓe goo no wi'i ɗum, kono min ko mi wi'i kon wonde ɗon tigi hatte beru, ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani en ɗaa yo on tigi jaabo lanndal ngal, ko lutti kon, si tawii no sellayno, ko lutti kon kadi o wowlayno. Naam. Barka Allah ko baraaji ɗi. Barakallahu fiik. Ɓe maakateeɓe ɗo Jallo. Assalamu aleykum. Ɓe innde mum winndi Jallo ɗo tun. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Eyi, naam, docteur en no jenti on ɗo. Assalamu alaikum, docteur. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onno min lamndal ngal ko ɗum ko ɓe woni yeyde sur internet, produit ji no ɗo ɓen na wo ko aloe vera. Yimɓe ɓen noon no yeeyirta, ɓen na sa addi, sa yeeyi ko ka internet, si goɗɗo paareni ma soodi, haray ɓe yeeyira si, wano un exemple, ɓe yeeyira on tigi 6 euros, an yeeytira 10 euros. Sa addi kadi wano yimɓe ni ɓe soodi, haray ɗa mari intérêt, no naadirɗa yimɓe wo no mari intérêt. Est-ce que ɗum no dagi riba lay ɗin mbuuɗi? Jooni ko piiji wonaade e yimɓe, produit ji woodaaɗi. Aa, ko ya addu yimɓe, ɓe wersa, no addiɗa yimɓe fof ɓe yoɓe. Wano société ji ko waɗi hen, wano Kinet waɗirayno Lagine ɗo ni. Yani ko ya addu wersa, wano Kinet no kay, ko ya addu ɗo telen wano 6 720 000, e ɓe jonne ko adda yimɓe, wa fayda ɓe jontama produit yeeyeteeɗo. Ɓe jonte produit hun ko kun ala fiira fii on tun, ɓe jonnima goɗɗum. Ko ya addu yimɓe ɓe werta mbuuɗi ɗin, on tumaati noon ɓe jonnoye. So tawi ko noon dagaaki. Marketing réseau, marketing réseau on dagaaki. So tawi noon ko produit ji a sooday, yeeyita. Jooni noon, si a yeeyitiino, si a addi woɓɓe goo kadi, ɓen kadi soodi buy yeeyiti, ɓe tonoye ɗon seeɗa, ɓay a addanii ɓe buy, ɓe heɓii buy, ɓe jonne ɗon seeɗa, si ko ɗum haray no dagi. Kono yo taw hara faandaare nden, hara ko marchandise on wona yeeyeede. Wonaa faandaare addugol buuɗi tun. Yimɓe addooɓe buuɗi tawa wonaa marchandise wonaa e soodeede, ko ɗin ɗon buuɗi ɓe woni yiltindirde, ɓe ƴettoya toon goɗɗum ɓe jonni an adduɗo ɓe on. Si ko ɗum ɗon hara dagaaki, ɗum woni marketing réseau o. Ɗum ɓe innata at-taswiqu ash-shabaki ma at-taswiq al-harami. Taswiqul harami, ɗum ɗon hara dagaaki fof. Amma noon jooni, société ɗum no jogii produit ji yeeyeteeɗi, woodi, yiɗi ɗuuɗi, yiɗi ka marché kadi. Ɓeyna jooni sa a ari a soodi ɗo, a yeeyiti, a soodi, a yeeyiti, a addi yimɓe ko kadi ɓe soodi, ɓe yeeyiti, ko ɓen ɗon, si min heɓi e juuɗe maɓɓe, min waɗanoyte huunde kaati, ɗum hara ella alaa e muɗum. Naam. Ok. Awa, on jaami. Naam. Ɓe maketeeɓe ɗo, Ceerno Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hiire jam? E jam, alaa toon? Alhamdulillah. Ah, docteur en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiire jam, alaa toon? Yettude Allah buy, onon le toon? Alhamdulillah. Naam, haray min lanndal ngal. En nani karamokooɓe goo hino maaka fii ko luutondirgol noddinaangu meɗen ndun fewndo ɗo e noddinaandu Nelaaɗo ndun, ko telen fii ko yergingol. E ko tawti ɗum kadi wo e nantingol kadi nantinooɓe ɓen tawa hara hiɓe wondi kadi e imaamu on kadi. Eyi, ko ɗum mi faala humpitago. Assalamu aleykum, Hajje. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo? Assalamu aleykum, Hajje. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, si Ustaas en heɓii ɗum, a waawi tegande en jannginji ɗi tego toon toon, si ngara menen no wela men ha men heɗitoto kene. Na? Si Ustaas en si taƴondiri réseau on, teganay men jannginji ɗi tego toon toon ni si gasi, aray no wela men heɗitagol ɗon. Ok, no problème, inchallah. On jaaraama, barakallah. Ok. Ah, jooni iɗon heɗitaade jaabawol ngol? Eyi, iɗon heɗitee. Ok. Yergingol ka noddingol, yergingol ngol haa leeɗoya haa waawa gimi, ɗum ɗon karamokooɓe sunna ɓen ino añi. Haray noddinaandu ndu yaltii fayda e ko ndu addiranoo kon. No anndaa noddinaandu ndun ko bi tarassuli. Tarassul ko daasugol. Wonaa wi'ugol, "Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah." La. Wa tarassul. Allahu akbar, Allahu akbar. Ko daasete ɗum. Kono wi'ugol, no anndirɗen noon, leeɗa kono haa Ɗum ɗon karamokooɓe sunna ɓen, ɓe wii ɗum ɗoo ko bidi'a ka noddinaandu. Ko waɗi, so on tigi pooɗi haa fayda haray o yaltini, yaltoyi e ma'ana konngol wonanongol e ɗaɓɓeede ngol. Naa noon kadi yo on tigi hawju taƴa. Noddinaandu ko yo daase. Darnaandu ko yo hawjine. Ɗum ɗoo woni sunna on. Ani ka lasili, wonaa ɗaɓɓugol welugol. Haa yo taw hara hito ngon no toowi. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakanno Abdullah ibnu Zeyd, ibnu Zeyd ibnu Abdi Rabbihi. O maakono, "Anziha ala Bilali, fa innahu anda minka sawtan." An-nadawa, nadawatu sawt, huwa hulwu sawti ma irtifaihi ma rutabatihi. Nelaaɗo maaki, ɗum ɗoo janngin Bilal, Bilal noddina, kanko ɓurma hito toowungo welngo. Nadawa, yo taw hara hito ngon no weli, hito ngon no toowi. Kono leeɗugol ngol haa feƴƴintinna, fooɗa ɗon haa fayda yimɓe fof jiɓo so foofay. Ɗum ɗon wonaa noon dey wonirnoo noon, karamokooɓe ɓuy no ellini noddinirgol noon. Ɗon ko senngo noddinaandu. Ko haani kon, hay so on tigi pooɗay kon, naa on tigi feƴƴintinni. Khayrul umuri awsatuha, ko ɓuri moƴƴude e piiji ɗin ko ko woni hakkunde kon. Amma sallijo on nantingol, si tawi ɓaawo ɓen ɓe alaa e nande hito almaami on, e ma jama on no ɗuuɗi, microji alaa, ɗo nantingol ngol hii no haani nantingol. Ko waɗi si tawi yimɓe alaa nande hito almaami on, ko honno ɓe jokkirta mo? Te no wi'a ko ɓaawo jon jokku almaami, innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi. Ko almaami waɗana ko fii yo ñentine, a ñentini mo sa nande hito makko. E ko ɗum waɗi fewndo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fewndo ko o foowi, foowyere mbaru, tawi o lo'i, hito ngon jolti moƴƴi. O julni ɓe, tawi mo jooɗi, Abubakar no dari takko makko. Tawi ko Abubakar nantinanta yimɓe ɓen hito Nelaaɗo on, ɓay hito makko ngon jolti. Abubakar yusalli bi salati nabi sallallahu alayhi wa sallam, wannasu yusalluna bi salati Abi Bakri. Ɗum ɗo ko ɓay haaju on, si haaju on no lanndi yo nantine, ii, yo nantine. Si tawi noon microji no woodi, maa ko yimɓe seeɗaaɓe ono juulde almaami on, almaami on hito mum no toowi. Haray alaa ko nantinani wonɗo e nande, ɓay ko wi'aa ko nantingol, ɓe no nantinani en ɗon. Ko nantingol, nantinangol wonɗo e nande, na fijindaaru noon ko samakal. Ɗum waɗaano fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fewndo ko Nelaaɗo ko hito makko ngon toowi. Hay sallijo nantintaano few. Ko Nelaaɗo pet toowi Allahu akbar, yimɓe ɓen fof sowli toowi Allahu akbar, ɓe suko turagol ma ɓantagol ma. Ka lasli ɓaawo jon na yo towni hito muɗum few, si wonaa aamiina mo. Ko ɗum ɗo woni sunna on. Ɓaawoojo, yo naa yo townu hito muɗum few, hay si ko julde feññinteende jannde muɗum, wonaa ka habbiraango, wonaa rabbana walakal hamdu, wonaa salminaango. Ko aamiina on tun ari e sunna wonde fow ɗum ɗon ɓe towna hito maɓɓe ngon, ɓe wi'a aamiina daande dow. Ɗum ɗon woni sunna on. Jooni non, ko si tawi hatonjinaama, ɓay sallijo on koye ɓaawo ɓen jeya. Si hatonjinaama yo nantine, ɗon aray, woni ko salli nantini, woni ko goɗɗo goo nantini, haray ella alaa e muɗum. Enen no anndirɗen non, wano Fuuta ɓe nantini, hay si ko yimɓe ɗon e juuludude. Oya no almi oya. Si wayni Allahu akbar, ni Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wonde tawa hito almiiɗo on no toowi ɓuri hito wonɗo e nantinde o. O alaa nantinde hay gooto, ko kanko tun. Ɗum ɗo ko sama kala. Ko goonga bonnataa julde few, bonnataa julde fes, si nantinaama bonnataa julde. Kono ko khilaful awla, yani ko waɗugol huunde tawata accugol nde ngol ɓuri moƴƴude. Ɓe anndi Makka e Madina, ka juulirde Makka, Masjidil Haram, e ka juulde Madina, Masjidu Nabawi, ɓe nantinay. Fii kala microji no woodi, hara yimɓe no jenti hito almaami ngon, no gasa woɓɓe goo ko ɗon ƴettu ɓe, afa jooni, ɓe no wi'a ɗo nantindaake, ɗo Makka no nantinte, Madina nantinte. Ɗum ko wolanta ɗon ko na menen jannguɓe Makka ko ene duuɓi 20. Ko fii honɗum wasi Makka ɗon ka juulirde Masjidul Kaaba no nantine, ka juulirde Madina, Masjid Nabawi no nantine? Ko ɗen tun kadi nantinte. E nder juulirɗe luttuɗe Makka fop, so a yahi, a nantano sallijo nantinta. Ɗen ɗon, min mi yaano mi lanndi ɓe ko fii honɗum. Ɓe ni jooni juulirde tawata ko yoni million yimɓe no juulude nde wootere. Woɓɓe no dow, woɓɓe no ka baɗɗe ley, woɓɓe no ka tanndeeji, no saakita nokke ɗin fow, no annda ɗo si micro on si boni, yimɓe ɓen perti biya e julde maɓɓe. Jooni non, ko golle neɗɗo, golle neɗɗo dan ko timmi, no waawi ɗumannaade. Ɓe waɗi micro, ɓe waɗi appareil ji ɗiɗi, appareil ji fii sallijo on feere, humondira e appareil ji almaami on feere. Si tawii ɗa paani, ɗa no waawi gollude. Ɓe wii ko ɗum ɗon ɓe waɗiri ɗin ɗon. E, yani bayani jawazi, e kay woɓɓe goo kadi ɓay fof fottay ɗon. Si tawii ɓe waɗaali, ñeeñinaali woɓɓe goo, kañum si ɗum nantinaaka haray no tiiɗi e mum haa feƴƴi. Ɓe tawi ɓay bonnata, ɓe ni anndi yo waɗe ella alaa ɗo. Te waɗi effet saa'i goo, ito almaami, micro almaami on majjuno fes. Min waɗi ruku'u, min ɓanti, tawi min alaa nande hito almaami. Ko hito salli joom min jokkuno. Haray ko ɗum ɗon. Wa ala kullin ko ijtihaadu ɓe waɗi. Kono non ko woni sunna kon, si tawi ɓaawo ɓaawo ɓen no nande hito almaami, haray alaa ko nantinane. Ɓe piiji ɗiɗi, ko e sama kala jeyaa. Sowndagol woɗɗitiiɗo e ewnagol ɓattiiɗo. Ɗiɗo fof no waɗeede. Sowndagol woɗɗitiiɗo ko noddingol, si tawi no renndinde futuro e geeƴe, no Maalikankoɓe ɓen wiiri non, e salli jon immo daro hakkunde toon, noddi, "Allahu akbar, Allahu akbar." Yoni noddinira doy. Aslan noddinano ko ya ewno yimɓe, anndina yimɓe wonde a waktu on yoni. Te ɗo waktu yonaali taw, puisque futuro on juulaama, geeƴe ɗen waktu on yonaali. Nodda hombo? Ɓe wonɓe nder toon, ɓen ɗon no anndi, ɓen ɗon no anndi ko renndinteeɗo. Wonaa woɓɓe goo wonɓe yaasi wonɗa nodde, ɓitte ɗon ya sownditaade. Ɗum ɗon ko ɗaynugol hoore mum. Ko noon kadi ko wiɗen ɗo kon, kono haray ko wiɗen ko bonnataa julde nden, wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. Jarama, baraaji ɗen. Udditande ɓikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, e Ousmane Bari. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Ousmane Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hajjay. Ah, docteur en no jenti on ɗon. Haray yimɓe ɓe waɗi *6 on, inchallah. Ah, mi alaa to ɓeynguure docteur. Jam. Jam. Onon le jam. Alhamdulillah, min weltanike on, yo Allah windan on baraaji ɗin. Ko maakuɗon ɗo ko yo Allah fottindin en, min weltike, yo Allah du'a mon on no yo jaabi. Amin. Ko ɗum noon min kadi mi ndaari mi tawi ndu welti, meɗen tori on du'a, min kadi mi tori on du'a. Hewti no faala jurriya ko ɓuri ni. Yo Allah kore ko waɗa barke wonduɗo e nafoore, hara ni si alaa e muɗum. Amin ya ilahi. Amin ya ilahi. Amin. Yo Allah wurnan en. Amin. Onon, amin. Yo Allah junnu balɗe mooɗon ɓen, onon kadi yo junnu balɗe mooɗon ɓen hakkunde amen ga, onon kadi. Wallahi. Jazakumullah khairan. Meɗen faala sifa mooɗon ko ɗuuɗi. On jaaraama buy buy. No woodi sifa amen buy, inchallah, yo Allah ɓeydu. Woodi kadi ɓurɓe, yo Allah ɓeydu, Allah adda, inchallah. Amin. Amin, amin. Kono pinal ngal, wawɓe wa mooɗon, yo Allah addu kadi bano ni, ɓeyda junnugol balɗe ɗen. Amin, amin. Shukran. On jaaraama, on jaaraama. Jaaraama de, shukran jazilan. Naam, on jaaraama. Nodditande ɗo hikki, haray ɓe no waawi waɗde *6 on, inchallah. Haray ɓe maaketeeɓe ɗo, Abdullahi Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, haray docteur. Assalamu aleykum, docteur. Salam aleykum. Haray min ko lanndi ɗin marde mi lanndotoo ɗon. Bismillah. Haray ko woɓɓe mi nanno inna ɗo, maana si woni ka juulirde ni darnaama. Si wano darni hakkani a nanay ɓaawo ɓen fof no jaabo, sallallahu alayhi wa sallam. Hara woɓɓe ɓen inni wo ɗum ɗon haana. ko waɗiree non. Ɗum ɗon lan faalano anndude fii ɗum ɗon, fii ɗum ɗon moƴƴa. E fii wano kadi ko yowondiri wano Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hara wano ɗoo nii jooni, ka juulude. A arii a tawii wano geeƴe aran no juuleede. A arii a tawii ɓe ka darnde sakkitore. A immitike ɗon. An ko yaa attor suuɗaande nden kaa ko yaa feññin tawo ɗiɗiije ɗen sakkitora suuɗaande nden? Haray ko ɗen ɗon lande ɗiɗi mi faalno landaade. Naam, haray docteur en yalti ka ligne ka. Haray ɗen waawi ɓe haɓɓitaade. Ɓen no ligne harta kuppude. Ɓe arta jooni. Ah, Sala Dia. Salamu aleykum. Naam, docteur, parce que yari. Ba waɗi. Oya, landal ɗimmal ari taƴi, landal ɗimmal ngal mi faamaali ngal. Si tawii mo ɗon, aɗa mi jaabo landal aranal ngal. Ok, haray iɓe ga. Wano landal ɗimmal ngal. A ari jooni ɗoo ni ka geeƴe. A tawi ɓe ka darnde sakkitore ɗon, nden ɗon noon jooni ko suuɗeteende. An so a immi, a tawtii ɓe nden ɗon, a heɓii woni, wonno ni a heɓii wootere. An so a immike ɗon ko yaa feññin ɗiɗiije feññinte ɗen sakkitora suuɗaande nden, kaa ko yaa suuɗu taw si sakkitora feññinaa ɗen. Haray ko maanaa ko wano ɗum ɗo woni landal ɗimmal ngal. Awa, a jaaraama, jooni accu haa ɗo aɗo nani. Landal ma arana, si tawii sallijo on darni, o gayni darna la ilaha illallah, yimɓe buy fonta ɗo ina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ko huunde woowaande ka meɗen. Kono nde alaa dalil hay nokku. Ɗennomi jooni an ka hinnama la ilaha illallah, ko seede on, ɗimmo on ko Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kono tabitaali e sunna, ber ko mi anndi kon wonde sahaabaaɓe waɗayno ɗum. Ko honɗum haani? An nanɗo salliijo no da. Ko yaa jokkutu mo. So inni, "Allahu akbar, Allahu akbar," an kadi inna ɗum. "Ashhadu an la ilaha illallah," inna, "Ashhadu an la ilaha illallah." So inni, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah," inna, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." So inni, "Hayya ala salah," inna, "La hawla wala quwwata illa billah." So wi, "Hayya ala al falah," inna, "La hawla wala quwwata illa billah." Inni, "Qad qamati salah," salah. Amma ko wi'ugol ko yaa hadith o na sembe. Ko yaa ko. So inni Allahu akbar, Allahu akbar, inna Allahu akbar. So inni la ilaha illallah, inna an kadi la ilaha illallah. Non, so a yiɗi ɗon juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haa gayna, inna non, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima, ati Muhammadan il wasilata al fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta." Waka noddinaandu ko gootum. Laaɗo maaki, "Bayna kulli adhanayni salatu." No e hakkunde noddinaanduuji ɗiɗi kala, juulugol, naafugol. Ɗum noddinaandu ko fanno ko noddinaandu ndun e darnaandu ndun. O wi'i darnaandu ndun ko no noddinaandu, idan haray ko wowletee kon ka noddinaandu, no haana wowlede kadi ka darnaandu. Ɗum wiyetee muhaakatul muazzin, ñembintinnugol noddinoowo on. Kadi oo ɗoo darnoowo ko yaa ñembintin darnoowo on haa o gayna jannga o du'a ɗo. Amma fof fonditoygol wina sallallahu alayhi wa sallam, min mi yaali ɗum ɗon. Ko goonga, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si innde makko wowlaama, neɗɗo no haani e juulude e makko. Ɗin ɗon daliiji no woodi. Kono noon na e o nokku ɗo, anndi si a nawni nawnaare, a yahi ka pharmacie soodugol lekki, wonaa ɓay wonde ka pharmacie ton ko won ton ko fof ko lekkeele, a ƴette tun ki faalaɗaa o. Ko ñawndayki ma nden nawnaare ɗon ƴettata. A waɗa kadi na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗon on wona place fii juulugol e makko, ko place o du'a ɗa. Haray ko ɗum ɗon woni ko selli kon, ko mi anndi kon e masala on. Amma si a tawi almaami ka darnde sakkitiinde geeƴe, nden ɗon ko nde suuɗeteende, woni go'aɓere ma nden no. Almaami salmini, jooni luttan ma tati. E karamokooɓe no waɗi ɗo konnguɗi tati. Imam Malik no jogii konnguɗi ɗiɗi, jumhur no jogii konngol goo. Ko ɓuri sellude kon, nden darnde nde tawɗa almaami on no juulude, tawi nden ko suuɗeteende, waɗu ko nden woni go'aɓere maaɗa, konti feññinteende. Ɓay ko goo on fuɗɗorte. Si almaami salmini, waɗu jooni ko an tun wonno e juulde feere, a heɓii darnde aranere nden. Luttaniima darnde ɗimmere nden, e tammere nden, e nayaɓere nden. Jooni immoɗaa ɗimmere nden, ka geeƴe, ko janngeteende feññinee, waɗee Faatiha e simoore, janngaa Faatiha e simoore feññina. Waɗaa ruku, ɓantaa sujudeeje ɗiɗi, jooɗɗaa, tayyoɗaa, ɓay ko ɗimmere maa nden non. Immoɗaa jooni ko addaa ko tammere maaɗa geeƴe. Tammere geeƴe ko suuɗeteende. Juulaande suuɗaa Faatiha tun. Nayaɓere nden kadi ko suuɗeteende Faatiha tun waɗiraa non. Ko ɗo wiyetee albinaa'ul mutlaq, mahagol tun, tokkugol ka tawɗaa almaami ɗon, ɗon a tokku. Almaami Maalik no wi'i, ko yaa yoɓu, yoɓugol few. Jooni yoɓugol ngol ɗon, ko yaa juulu darɗe ɗiɗi jokkindiraaɗe, waɗa Faatiha e simoore feññina, hara jooɗaaki hakkunde majje. Puisque ko non almaami juulirnoo ɗe. Sa juulɗe ɗen a jokkindiri, on tuma aɗa jooɗɗaa, tayyoɗaa, immoɗaa addaa darnde wootere petti Faatiha tun suuɗaaɗo. Maanaa a fuɗɗorii Faatiha tun, a lanninorii Faatiha tun. Faatiha e simoore, Faatiha e simoore lombike hakkunde. Ɓe inna ko julde reeduure. Ka Maalikankoɓe ɓen hiɓe wiiri non. Kono ko ɗum ɗa ɓuri sellude, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki e hadis wonɗo ka Sahihayn, "Fa ma adraktum fa sallu, wa ma fatakum fa atimmu." Kono ɗin ɗon ɗiɗi ko on tigi waɗi o bonnantaa mo julde makko nden. Mo jogii, kanko Imam Malik, o jogii ko wiyetee kon al bina'u fil af'ali wal qada'u fil aqwali. Mahagol ka golle, yoɓa konnguɗi. Ɗon haray ko honno o gerdata? Sa immike ɗon, nden ɗon darnde, jannga Fatiha tun. Jannga Fatiha e simo, Fatiha tun. E waɗa ruku, ɓantoɗa, sujja, joɗɗa, tayyoɗa. Immoɗa, waɗa Fatiha e simoore. Immita kadi, watta kadi Fatiha e simoore. Ɗo a fuɗɗori Fatiha tun, a watti kadi yeeso ɗon Fatiha tun. A jooɗike, a tawi ka, a immi ka, a waɗi Fatiha simoore, Fatiha simoore, a sakkitori ɗum ɗon. Kono ko wiide nda kon, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko ɗum kadi ɓuri welde faamude e hoore no waawi sellude cende ɗen fof. Haray ko ɗo wonde nge daraade, inchallah. Hannde alhaaliji ɗin ga no ɗumantini seeɗa. Inchallah, en ɓeydoyay feññinde ko yowondire ɗi masalaaji ɗo e tolanɗe men aray ɗen, inchallah. On yaafoto hannde, waɓuto juutiraali, en wowi juutirde noon. Haray min jarni on, min weltanike on moƴƴi. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mode Amar, on jaaraama, on weltanaama. Cheikh Issa en kadi, ɓe jaaraama, ɓe weltanaama. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude, reena on hiwa ayna, aynida en, en fof meɗen, kala julɓe ɓen fof. Ko ren aljanna e mun ɗe. Albarka buy. Haray jasi jooni en hattay ɗo, inchallahu, haa ñande sintoyɗon, lahadi, bismillah. Awa, albarka, on jaaraama, haray meɗen fermude senngo amen ga. Awa, gasi, na problème, inchallah. Eyo. On jaaraama, albarka buy, Allah hewtintino e jam moƴƴere, so ko noon kadi, sa, reena on hiwa ayna. Amin, amin. Salmini ɓe ngure nden fof toon. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no nanirɗen noon, docteur en no ɓe maakiri noon, haray ko ɗo ɓe woni hattude hannde, haray jemmuno si ɓe naata seeɗa, haray programme ji ɗi no jilli toon, no yirɗen ni hari, ɗum on haray sono kala ɓe yalta e ɓe naata. Donc, ko ɓay to haray si oti anndi ƴetti aadi hara fof no habbi, haray ko ɗum ɗon waɗi, inchallahu, kono haray, waɗuɓe ɓen *61 ɗo, buy watti ɗo, kono haray ko ɓe yaafino, ɗo men yaafino e maɓɓe moƴƴa, inchallahu. Haray bi isnillahi, haray yontere hannde kala ɓe wondi e seekuɓe men ga tedduɓe, mi sikku Oustaz Aluseni ka ko yontere aroo ɗo, goɗɗo e muɗum. Eyi, kono fof e mum haray ɗen wondi e seekuɓe men ga kadi tedduɓe, inchallahu, haray ɓe jaabanaaka ɓen ɗo hannde, ɓe waaway jaabanoyeede yontere hannde, so tawi jooni yontere hannde jaɓi, inchallah. Eyi, haray on fof on weltanaama, on du'anaama, yo Allah subhanahu wa taala on hawtindira en fof ka jannatul firdausil aala, ɓuttinana en leydi men ndi, danda en gere ka leydi meɗen, ɓuttina yimɓe leydi ndi fof, reena en hiwa, reena julɓe ɓen fof, ittana en kala anndeeji e suuse e soñjaaji, haray lanndiiɓe du'aaji ɗin fof kadi, yo Allah ittan ɓe anndeeji ɗin, ittana kala ɓiɗɗo julɗo anndeeji fof. Amiina ya rabbi. Haray hannde en hattay ɗo, bismillah, haa yontere hannde. Haray men inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah okku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.